Bandiraɓe musidɓe, en garti e daari men pindinoji, tindinoji, kirjinoji, jirtunoji rendo. O ko suka debbo biyeteɗo Nafisatu, ko suka debbo mo gandanɗa hoore ma ko jangowo. O dañani ni ko foti no duuɓi nogas, kono noon ko suka jinnoɗo jinnaɓe makko, ko teddinnoɗo ɗumen, kadi ko korminoɗo ɗumen, ko toppitinoɗo ɗumen ne feewi. Ñalawma goto noon jinnaɓe makko ɗiɗo ɓe ko yanoɓe koyngal, Allah waɗi noon ɓe mbaɗi sok e oto, ha kamɓe ɗiɗo ɓe fof ɓe mbasi hen koyɗe mabɓe, hankanti koye puspusaji ɓe joɗoto. No ɓe jeehi to médecin o noon, médecin o wimo wonde ngam jinnaɓe ma ɓe mbatta yaade, alay saago ma mbaɗa opération ngaji kewɗi, te opération fof ene namdi koppareje kewɗe. Ko nden noon kanko suka debbo o acci jangde, o yeehi e hôpital goto omo liggo toon. ɗum noon saabi accugol makko jangde e liggade ko ngam yidde wallude jinnaɓe makko ɗiɗo ɓe e miñi ko gorko o. Ɓe teski noon ko suka jogiiɗo fulla, kono kadi ko suka mo gandanɗa hoore ma mo oppata waktu, kanko Nafisatu. O teskama kadi e nder hôpital on mo liggotono o ko ballatnoɗo ɓen ɓe gandanɗa hoore ma woni ñawɓe ɓe, ha ñawɓe ɓe mbatti noddirde mo toon, on mo gandanɗa hoore ma mo Allah neli e amen ngam yo wallu min e rafiji amen ɗi. Ko noon ɓe noddirtunomo e nder hôpital he. Ñalawma goto noon won gaddanoɗo toon to hôpital o ko suka gorko, kono noon ko suka gorko kewɗo kalis. Gonnoɗo directeur woni gardiɗo hôpital o noddimo ha o ari wimo wonde Nafisatu, min de mboɗo hoolima, kadi mboɗo hooli comportement mo joguiɗa o. Oɗo ko garɗo ɗo, kono ko joom koppareje noon, ko cukalel noon, kono noon ko neɗɗo gulɗo ƴiƴam, ko jawɗo segde, kanko suka garɗo joom kalis o. Mawɗo wimo noon jinmi ko toppitoɗamo ni poɗɗa toppitirade mo ni. Kono noon no Nafi toppitto suka gorko o, Nafi yi wonde ko suka gorko o ko docteur o wino e mum ko wona ɗum woni ko hollimo. Hollimo ko needi, hollimo ko teyre, hollimo ko neware. Kono noon caggal nde Nafi ƴewata cellal ɓandu makko, tawi wonde oɗon suka gorko gila omo woni cukalel, omo heɓa rafiji ɗi gandanɗa hoore ma kewɗi ha eno foti ni. Ene tengti hen noon rafi mo gandanɗa hoore ma tampinimo ko rafi chronique, ene tampinimo no feewi kanko suka gorko. Kono noon kanko ɓe o jiidi yumma e baba kanko suka gorko mo sellani o, ɓen kañumen mbaddi complot koye docteur mawɗo o, ɓe mbimo wonde rafi on mo gondunoɗa o ko kañum artema woni rafi chronique o, ngam docteur o wawa hollidde mo wonde ɓoyata tigui rigui ha joni o sanko, beele jawdi ndi ɓen ene mbawa rontude ɗum. Kono noon cukalel dewel ngel woni Nafisatu haɗani tan e safrude waaji o, kono noon ko neɗɗo gossodirtunoɗo e waaji o miijoji, kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma jewtatnoɗo waaji o ha waaji o yejjita caɗele gonɗe e hoore mum ɗe. Kadi ngam wonde mo julɗo kanko Nafisatu, omo wasiyo waaji o e rewde diine makko, ha kanko waaji o tigui rigui o rewi e haala Nafisatu o watti rewde Allah, o watti jokkude enɗam e nder jawdi makko nde o jogui ndi. E nder ɗum ɗon noon ñalawma goto kanko waaji o o felliti andinde Nafi de ko jiɗɗo ɗum, te o holliti Nafi wonde so tawi jaaɓi ko resde umminimo, o yiɗi ko resde ɗum noon no haalani ɗum Nafi nde, Nafi jaaɓi resodirde e makko. Allah waɗi noon kamɓe ɗiɗo ɓe ndesodiri, ɓe mbaɗi mariage. Caggal no ɓe ndesodiri noon, kanko Nafi façon caɗele fof o heɓi ɗum, o hebdi ɗum noon koye on mo gandanɗa hoore ma kañum woni frère suka gorko mo resodiri o, ne tawno ko ɓen jinno ha joni warde mo mbawa ronde ndi ɗon jawdi. Gañgu mabɓe noon
yettima ha ɗo gandanɗa hoore ma ɓe gitti kopporeje kewɗe ɓe totti ɗum Nafi ɓe mbi Nafi wonde wi gorko ma o yo seere. Nafi noon holliti wonde kañum jaɓata ɗum ɗon ne tawno ko waaji o yiɗi o yiye waaji o diine o yiye waaji o neɗɗagal o yiye waaji o ndimagu nde o resindiri e waaji o noon ha woni dumunna ko nden woni no ƴetti reedu médecin ji ɗi gandinimo wonde kanko Nafisatu ko cowiɗo. kono noon e nder nduɗo reedu kanko Nafi o heeɓi hen mette ne feewi ne tawno docteur ɓe mbimo wonde ko oɗo suka mo ɓiɗɗo mo cowiɗa hay sinno so tawi wonde o jibinama o wonata juɗɗo balɗe. ɗum noon wonanimo jakre wonanimo kadi mette ne feewi wi sabu ɗum docteur o wi wonde ko so tawi oɗo suka jibinama mo tampin on an e gorko ma. Docteur o heɓɓiri wimo wonde haadi ko noon a arata tan min mbaɗatma avortement beele suka o ne wasa jibinede ne tawno so jibinama tan wonanto on lor. Kanko Nafi noon ne tawno ko kulɗo Allah o sali ɗum o wi lalti tati memata jeenayi avortement ene harmi haadi ko geno taɗɗo towɗo o fawi min ɗum ɗon o jibinta tan ne Allah waɗiri fof min ɓama kono avortement mum ko ɗum battintomi watte. Caggal ne Nafi woni reedu ɓe pawti hen ko lebbi joom galle makko o sanki kono noon nde joom galle makko o sanki nde omo jaggi wonde ko wari joom galle makko o juuɗe frère uji mumen ɗi jaltani hen nde tawno ɓe jiiɗi no warde mo sanga no hawre mum toon to hôpital o. Kanko dal ko ɗum woni ko jaggi kadi ko ɗum woni ko jagge ɓernde makko kanko Nafi. Kono noon kanko Nafi o haɗani tan ɗon sabu ɗum o portiɓe plainte o nawiɓe e lawol o andini ha joni lawol ngol ɓe joom galle makko ene yahanno toon e weekend ene wawi tawa ko ɗon ɓe mbaɗi pehe e peeje mabɓe ɓe mbari joom galle makko no waɗi ɗum ɗone noon ko nden woni noon frère gorko makko o ɓe jaggimo ɓe piimo piide musɗe ha seeɗa ni ɓe jiɗino bonnude reedu ndu. Caggal ɗum ɗon noon Nafi kañumne rutti waɗiɓe kalame e laamu e dadiɓe ha dadiɓe ngari ɗon ha tigirigi Nafi dañi fartange wawde jibini ɓiɗɗo gorko. Nde Nafi jibini ɓiɗɗo gorko e noon yimɓe fof ne gandi wonde so tawi neɗɗo sankima acci ɓiɗɗo gorko ɓiɗɗo o ko kañum ronata jawdi ndi. Caggal ɗum ɗo noon jawdi ndi joom galle makko joginodi fof waɗa e inde ɓiyiko o kanko Nafi. Kono noon police ene continue wadde enquête mum ha yi wonde joom galle Nafi o ko wari ɗum ko ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen woni ɓiɓɓe bamumen ɓe juuɗe mumen jaltani hen ko kañumen mbari mo ɓe tawno ko kañumen mbaɗi peheɗe e peeje ɗe. Enquête o noon caggal ne uddita ɓe ji wonde ko frère uji makko ɗi totti makko comprimé mo gandanɗa hoore ma ko ɗum woni ko yari comprimé ji noon ene mbara kono noon mbardata ɗon tan brusquement jahat ene ñaama tekteki ma ha pina ñalawma goto maya sabu so tawi no wonde ɓe tottinomo posene tan o ñaami o maayi sabu ɗum ɓe peeñat. Kono noon ko noon woni no ɓe mbaɗiri haɓe mbasa feñde kono ko Allah feññiri feññinde ko feeñat tan. Caggal oɗon enquête noon mawnum gorko makko o on ɓe jaggi ɗum caabi keedi ɗum caggal waɗa e nder dumbirdu kono kanko Nafisatu noon ɓiyi ko mo jibini o ne yehi ha dañi lebbi kañum ne sanki comme ne médecin o wiruno ni e ɗum ɗo noon ko ɗum saabide kanko Nafisatu o roni jawdi ɓiyiko ndi fof. Kono noon Nafi kañum alano haydara ko wallude jinnaɓe mumen ko ɗum saabi o naati e nder oɗon métier ɗeɗon golle ɗum saabi o woni médecin kono noon kalis kewɗo tawimo hen ne joom galle makko sanki ɓiyi ko sanki jawdi ndi gandanɗa hoorema ndi joom galle o acciti ene wayno kanko Nafi o jogima miijo maade hen juma mawɗo mo yimɓeɓe dañata fartange wawde juulte e dow inde joom galle makko o maari ɗum
kono kadi o haɗani ɗon o mahi école internat mawɗo mo gandanɗa hoore ma ko jangateɗo alquran taw noon koye dow inde ɓiyi ko caggal ɗum ɗon noon ko nden o safri yummako e bammakko o ruttiti e université mo wonno omo jangowo ngam kontinde jangde makko. Bandiraɓe, histoire o de nan ɗon ko ɗum yimɓe ɓe mbiyata wonde Allah sene fewna o wayata ko de bonno woni. Nafisatu de ko gonga ko étudiante wonno, kono noon ko neɗɗo jinnoɗo gandal, kono noon haajande ari e jinnaɓe makko ɗiɗo, kadi yurmede nde o jogi e jinnaɓe makko de ko ɗum de saabi o ɗacci jangde nde ngam gollade safrude ɗumen. E nder oɗon liggey de on jii ko hen Allah udditinimo dame, o dañi hen Allah, kono o dañi hen duwaw jinnaɓe, sabo safri ɗumen ha celli batti yadde koye ɗumen. Kono ɗum ɗo hollirta tan man taraka shay'an lillahi awadahu llahu khayran minhu. Kala ɗaccirɗo hunde ngam Allah ma Allah rokke ko ɓuri ɗum ɗon. Wadde noon ɗum ɗon feeñi e nder oɗo histoire. Ɗum kadi ene yiɗi haalde wonde kala gonnoɗo e hunde, sa yi hunde nde sa ɗacci ɗum a jaggi e hunde wonde nde ko hen mbawata dañde baraji, mbawa kadi dañde duwawu jinnaɓe. Ɗum kay ko ɗaccude nde ɗon hunde jagga goɗɗum ɗum ɓuri ko dañata Allah, daña hen duwawu jinnaɓe ko. Te so tawi wonda ɗacci ɗum a jaggi ɗum ga tawa ko Allah tan saabi, naɗɗa e golle ɗe ɗon tawa ko Allah tan saabi e wallude jinnaɓe ma, wallahi Allah yejjitama mukk ma dañ ko ɓuri fandare ma. Ɗo noon kam kadi ma en dartu hen dartel tokusel. Ko suko gorko wonno mo gandanɗa hoore mako ɗo e nder Sénégal wonno, kono noon hakkille mum fof wonno koye yaade toon to gandanɗa hoore ma woni caggal leydi. Nde tawno les plupart e wonɓe ɗo henne ɓe kañumen jogui tan ko vision yaltude leydi ndi yaade caggal leydi ɗaɓɓitoyde toon, hane jarani hen yoga e mabɓe, ene ƴetta laaɗe, ene mbaɗa risque, ene diska hen pittali mumen ngam wiide wonde Barça walla Barsak. Allah waɗi kanko suko gorko o ƴeewi passeport makko e fof, haala ko heddi sonamo ɗanno. Bammakko wimo wonde woro ɗanno, bammakko wi wonde jinmi ko jooɗoɗa, mbawa walludemi, mbawa rendemi, sabu hankanti mi natani mangu, kala nde jaaɗa hol toppittoɗomi. Suko gorko o rendino ko weli ɗum e ko metti ɗum fof, to o dañi visa mum, dañi passeport mum tan jooɗi sababune haala bamum. Kono noon Allah e moƴƴere mum o joddima e jinnaɗo makko, kono noon o waɗi investir mo gandanɗa hoore ma. Ndeysan wonnoɓe caggal leydi ni so tawi garti so mbasi kalis ko kanko ñamlata ɗumen kalis, pourtant kanko o buusani maître o mon ɗo e nder Sénégal. En jiiɗa noon innude inde ɗum ɗon fof noon yiɗi tan ha joni ko artude e darol ngolo. Kala ɗaccude hunde, jagge hunde, sababune nde ɗon hunde ɗoftade hen jinnaɓe ma, walla sababune nde ɗon hunde ngam ƴewde hen baraji, ina wayno hunde nde jinnoɗa e nde ronde fof ma heɓ ɗum hen, kadi ma heɓ hen bonus mo gandanɗa hoore ma a fadano ɗum hen. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heediɓe rendaɓe gurdam rewintoɓe gueɗe men e nder Titode TV, eɗen mbayra adude daari men, kono noon ko ɓittede e jindede tan saboro ɗum ɗon. Mbaɗe abonné, mbaɗon partagé, mbaɗon like e nder korke inchallah. Hay sinno wona ñande fof joyi jo fof mamin gaddan on daari hono ni henna, nde tawno ko pindinoji, tindinoji, kirjinoji, jertunoji renndo. On beltanama, on jarama. Guiɗo mon sehil mon Amadou Koumi ɓurɗo reddude jeeɗu gorko mo jamde ko jeeri ciwalla wala ngo jennamani. ومضى يا صحبي رمضان ومضى يا صحبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe on calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Hande noon garɗen ko haalde haala Allah e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e sahih al-Bukhari. Nelaɗo Allah wi, Abdullah ibn Amr radiallahu anhu wi, nelaɗo Allah wi yo julɓe ɓe tintin julɓe woɓɓe walla yimɓe woɓɓe hayso ko gueɗel gotel e banggue diine islam. Eyyi noon ni mi wona ceernajo kam almudo tan, kono hande noon garɗen ko haalde haala korka yettima, ɗum wadde yo Allah ɓennin korka tawri goni dow cellal e kisal. Allah noon wi e sura Baqara,
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. lewru korka ndu lewru woni lewru qur'ana no jippinde. lewru korka woni lewru no qur'ana jippinde. ko woni qur'ana noon, qur'ana ko ɗum noon nawata yimɓe e laawol hudan linnas, nawata yimɓe e laawol allah, siratul mustaqim, siratullah yo allah waɗen hen. eyyi kadi e qur'ana ko ɗum noon haalnata yimɓe ko feewi ho e ko boni ho, ko allah yiɗi ho e ko allah yiɗa ho. ɗum wadde ko feewi e boni wona koto am ummi walla koto ma ummi, ko allah wi ho. eyo ɗum wadde bandiraɓe tinnoɗen e qur'ana o janggen paamen. ɗum wadde ko kalmiɗo ho foof ko moƴƴi hen koto allah ummi, ko boni hen o foof koto am ummi. wadde jafoɗe kam. hada, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ومضى يا صحبي رمضان.